bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon roɓindu jayndele moɗon weltare min dañata huccude mon e kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccude mon oɗo subaka alhamisa hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men yejitake lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof hawɗo mboro sawo kolluɗen caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal allahuma amin ɗum ɗon noon en batta sono arande on ko ɓuuri tengtude hande e jayndel ndi oɗo subaka alhamis nangodiral e landa politique aji nane nder jayndeli ɗi ha joni saabu haare woppaka ina wayno haala ka nanaka kono kadi e banggal gongal woni tan ko ganduɗa kañum woni coftal ɓalli ma en gar hen saabu ne anda janggo Sénégal foti fettude hakkude muɗum e Guinée goɗɗum e goɗɗum kadi nane nder jayndeli ɗi mamin gadda non ɗum joni joni. Gudditiren jaynde Le Soleil jaynde guentire ari tan e Gana Gueye e Fodé Ballo Touré kamɓe ɗiɗo ɓeɗo noon ko tan fiɗata sénégalais ji e aduna foof fiɗiɓe woni banggal coronavirus ɗum noon saaɓi ɓeɗo ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo jeeyatake e fettoɓe ɗum noon jaynde Le Soleil udditiri hande ari kadi eɓe wiyeteɓe ASP kamɓe ASP ji noon kamɓe ɓe mbi tan gardiɗo leydi ndi ma wat prolongé liggey mabɓe ko tolne hitande ɗum ɗon noon so hitande ɓenni noon ko Allah tan andi holɗo fayi walla dartinte walla ko way noon ɗum ɗon andaka taw kono dal liggey mabɓe ma kadi tan nawe ko tolne hitande ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum woni ko jaynde Le Soleil dawri e oɗo subaka alhamisa hande garene e banggal gongal woni tan ha joni keddoɗen e Omicron mo ganduɗa nani jokki wadde boneji muɗum ɗum ɗon saabi wiyede tan ene fadani goɗɗo ñakkuji goɗɗi ƴette woni 3e dose ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu Omicron o ko rafi mo ganduɗa hay so tawi ni wiya sikkaka ina adda caɗele ko addata caɗele tigui ha saabi noon wiyede tan yo ñakkuji yoɓe daro hen no hannirta ni colonel Goytan noon kamɓe malinaɓe ɓe darima tan widemo yo jotto kadi o yewtida e CEDEAO naɓe haɓe tan mbawa yitodirde e koye mabɓe ɓe garti e konngudi Abdoulaye Diouf Sarr nane nder jaynde L'As ha joni tan kañum dawri ko wiide yete kanko Diouf Sarr o wi tan ko o darima gam huccodirde koyɗe tidde e adversaire uji makko kanko Barthélémy Dias holliti tan darde mo koye programme makko yidde wadde Dakar ville mo ganduɗa jiiɗo ɗum fo ma yiɗɗum toon to diwan mo Dagana kanko Oumar Sarr holliti hoore makko kanko noon woni candidat Benno Bokk Yakar tonete besbi kañum noon ari e oɗo subaka hande hollide tan Omicron e caɗele mum addata e 3e dose cikkaɗo ma tan ƴette ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabi ɗum ko rafi o ha joni nani jokki wadde jeeyaji ɗo e nder leydi meɗen ɓe kolliti noon Farba Ngom e konngudi muɗum konngudi ñaɗɗiɗi suuti fawi ɗum e Malick Sall kamɓe ɗiɗo noon ko toon to diwan mo Matam oɗo Barthélémy Dias ɓe mbi tan o udditi e caisse d'avance gam wiide yete kala ko ganduɗa ene fano ngal ɗon banggal ma ɓe uddi ɗum so ƴetti so woni hoore mairie mo Dakar ha joni ɓe mbi tan Mali kañum nani woni hakkude caɗele saabi ɗum noon ko tan embargo mo ganduɗa waɗama ɗum leyɗele jeeyaɓe CEDEAO mbaɗi ɗum faade dow makko jaynde L'Observateur rewi hen mon ji konngudi ha joni tan professeur Seydi kañum noon wiide tan oɗo rafi coronavirus nan ɗo ha joni kono noon yimɓeɓe ƴettani vaccin ji no hannirta ni kono nana jeewi
leɗɗe mana antibiotique uji ina jara ɗum no potiradi yarde mana aɓe ƴetta no ɓe ƴettugol ganda koko ɓurti ina wawi ni addude ladial e banggal cellal ɓalli mabɓe ga dañɗo kadi caɗele woni tan Aliou Cissé son ji photo makko e tan nde ɗo jayde l'observateur omoni wayno najƴo ni saabi ɗum ko Bouna Sarr saabi ɗum ko omo ganduɗa kanko woni Idrissa Gana Gueye e woɗɓe ko fiɗaɓe rafi coronavirus oɗo saaha ɓe mbi noon Bouna Sarr kañum ne jogori artude e nder terrain o ina faɗa hakkude mum e Sénégal e Guinée ɓe mbi tan ɗo e nder Dakar ha joni élection ji ina jaaha ɗum noon walla mbiyen campagne électoral o ina yaaha ɓe mbi Farba Ngom suuti konngudi ñaaji holliti hoore mum toon to ganduɗa ko kañum woni to diwan mo Matam to ɓe mbi kanko Barthélémy Dias o holliti tan toɓɓe 6 ɗi ganduɗa omo jogori liggorade ɗum so jooɗima yeeso mairie mo Dakar. Vox Populi rewi hen ari oɗo subaka tan e ñaaɗo dañɗo e nder landa politique o walla mbiyane dingiral campagne oɗo saaha ha saabi dañɓe hen gañandeli mon ji natal mabɓe o nani tan ƴetta kolne waɗa e tinde muɗum oɗo ko kine mum tigui cukka saabi ɗum ko gañandeli dañdi toon to diwan mo Kaolack kanko Serigne Mboup o tan jooɗimo wiide ñett ko wayni yo iw saabi ko wayni yo iw saabu ala ko watta sona addude bonnere e nder leydi ndi ɓe mbi ko partisan ji walla mbiyen wonɓe Benno Bokk Yakar kamɓe toon to Kaolack gaddi ɗeɗon caɗele ha saabi procureur udditi hen enquête toon to Kaolack. Dakar noon kanko galle Pape Diop ko ɓe yanɓe e dow mum to maire Mousne ko Zator Mbaye kañumne galle muɗum koko yiyana walla mbiyen wonduɓe Zator Mbaye jani e wonduɓe Bayla Gueye ɗo ganduɗa ko kañum woni diwan mo tan Dakar ɗum ɗon ene ƴewtinda ene wuli ɓe mbi Bougane Gueye Dany noon holliti yidde muɗum e mairie mo Mermoz Sacré-Cœur. Gana Gueye Ballo Touré ɓe jeeyama e waɗaɓe test positif e coronavirus. Jeyde enquête gareten kañum noon ari tan e wiide ɓe ganduɗa ɓe jiiɗi ƴamde mairie ji tawa jangde moɓɓe yarani noon ɓe mbi loi leydi meɗen wi tan koso neɗɗo ne wona maire yataw ne wawi windude e tan ne wawi kadi lirde ɗum ɗon woni ko ganduɗa konngudi ɓe gaddi ɗum e oɗo subaka hande ɓe gari kadi duyal hakkude Madiop Diop e Adama Faye hakkude moɓɓe ɗo mairie mo Grand Yoff ɗo ɓe mbi hakkude moɓɓe Wuli Diaw oɗo saaha Barthélémy Dias holliti hoore muɗum ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kañum wi tan ma watta prolongation faade e ASP uji woni agence de sécurité et de proximité maɓe tan mbaɗani hitande nde ganduɗa aɓe liggo ɗum te kadi gonki mabɓe maɓe ƴewtu ɗum. Jeyde quotidien le quotidien ko hen gari tan ɗon noon ɓe mbi Bart tan ubbiti projet ji Khalifa Sall ɗum ɗon noon hollita tan natal Khalifa Sall ine foɓɓa Barthélémy Dias ine ara e ko ganduɗa ko kañum woni banggal programme muɗum ha joni wi tan empreinte obligatoire uji mo Khalifa Sall joƴƴinno ɗo mawo artir ɗum te maɓe ƴewto ɗum kadi no hannirta ndi ɓe mbi ko tentative de coup d'état mo ganduɗa jogorino dañde kono noon laataki ha jeetoto e wonduɓe colonel Zoungrana kamɓe oɗo saaha ɓe pawama juuɗe toon to diwan mo Burkina Faso. Caggal ɗum garene jayde libération kañum noon ɓe mbi brigade des mœurs nanni jungo muɗum e tan bone dañnoɗo ɗo woni misuji ɗi haala surtuno ka hen kanko Aminata Badiane mo ganduɗa woni responsable comité d'organisation o hettama e tan oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Fatima Dione e woɗɓe sukaɓe ɓe ganduɗa ko misuji gonno walla tan ɓe jeeyanomay ɗum ɗon ɗum ɗon ko ganduɗa kañum woni Miss Sénégal ɓeɗon sukaɓe noon ɓe kettama yeeso lawol ɓe
mbi ko scandale mawɗo kono noon woppitaka taw caggal ha joni saabi ɓe kuccitey tan waɗoɓe enquête ɓe goto fof namda ɓe mbi aɓe jakori hen noon ko ganduɗa ma lawol waɗi en liggey muɗum no hannirta ni ɓe mbi tan pêcheur uji jeeɗiɗi walla mbiyen awoɓe jeeɗiɗi ko kamɓe tan mbaɗa woni porté disparu guila balɗe 50 hay goto yiyani ɓe caggal nde ɓe jano e laaɗe gam tan yiiloyade ɗiɗɗi e ko way noon Jeyde Stade kañum uddata damal e oɗo subaka coftal ɓalli ɓe mbi Cameroun e Cap Vert kañum tan oɗo saaha jogori fottude hande e alhamisa oɗo Sénégal foti hawrude Guinée ɗum ko janggo e aljuma wonta so Allah jaaɓi ɓe mbi tan wonɓe jogorani fettude oɗon bal woni Idrissa Gana Gueye e Ballo Touré kamɓe ɗiɗo ɓeɗo noon ɓe jogorani fettude saabi ɗum fiɗiɓe ko rafi coronavirus mo ganduɗa nane nder leydi ndi ha joni nane nder aduna o kono kadi koko tampini no fewi saabu ƴewtidama e coupe d'Afrique o darde coronavirus ina ɓuuri hewde doole pettugol balo e doole balo en mbatta sona arande on e eɓɓore min wonde caggal nde min ɓuddi ngal ɗo banggal ngal ganda ko kañum woni coftal ɓalli action nan ɗon ngal ɗon banggal coftal ɓalli en guddi ɗum e tan faade e ko woni hande oɗo subaka e roɓɓindu meɗen Diaydeli en mbatta sona uddide e ɓore wonde hande hanki en jewtidino ɗo faade tan ko wulnata ɓalli woni hen e tan politicien ji ha kareli ina dañe hakkude mabɓe ƴewtinda wonmo ganduɗa hanki wadde goɗɗo ha ƴetti courant masi ɗum ha neɗɗo o huɓɓi beele ina jari ɗum ɗon fof kon amdal ko wiyete ñande fof caɗele ɗeɗo sene haale ala ko wawi gaynede ina haale kadi to banggal CEDEAO embargo mum to diwan mo Mali ƴewtinda kadi to Burkina Faso dañi ko ganduɗa ko kañum fayi e tan coup d'état baɗɗo avorté mana coup d'état mo laataki ƴewon hande ɗo ɗo diwan mo Guinée coup d'état dañi toon hande ha ko ɓe jooɗi hande e laamu ngu toon to Mali kon noon yaari hande ko embargo dañi hakkude moɓe saabi embargo o ko Mali wiide transition o yoɓe goppe ɓe jooɗo duuɓi 5 te nde ɓe jooɗi nde ɓe mbino tan ko lebbi 9 ɓe jotto ɓe mbaɗa ko ɓe mbatta ɓe mbaɗa organiser élection ji kono noon goto fof ne andi timde e caisse noire walla jooɗade e laamu ne weeli ha saabi kamɓe ko wayni nde ɓe mbi ɗum ha ɓe jewtide koye mabɓe haɓe jaaɓi ɓe jeehi ha ɓooyi ɓe mbi yoɓe dokke ɓe jooɗo duuɓi 5 saabi hande kamɓe CEDEAO ɓe mbi ñet e ko way noon duuɓi 5 dañata toon yoɓe mbat organiser élection ji e lawol kamɓe malinaɓe ɓe toɗɗomo ɓe jiiɗi toɗɗade o jooɗo e yeeso leydi ndi hande nan toon haale gasan taw Burkina Faso nana faye kadi ko wayno coup d'état mo ganduɗa laatake yo Allah dandu ene coup d'état ji ɗiɗo yo Allah dandu ene boniji ganduɗa nani daña oɗo saaha e tan no hoddiɓe meɗen taariɓe men saabu ko wiyete bone piltat so oɗo waɗi réussir hande so embargo o ko muusi fof hakkude leyɗele CEDEAO de e diwan mo Mali koko ganduɗa kadi sa ƴewtidima ha nder kadi koko foti wonde saabu ko saabi ɗum koko muusi noon e askan malinaɓe enen ɓe e Sénégal naɓe koye meɗen ma en tin ɗiɗon boneli ganduɗa so yani dow malinaɓe ma filtu ha e dow men ko wiyete bone pilta enen en keddota ko hen caggal ɗum ɗon fof noon hande ƴeewa ko intérêt neɗɗo goto woni kanko jooɗiɗo to noon woni Goïta hande o heeɓi laamu ngu saabi o ƴettuno ɗum ko gonki walla président gonno toon no jogorino leydi ndi welani wonɓe leydi ndi on tetti
yo élection ji mbaɗe organisé so élection ji mbaɗama organisé so tawi tan ko intérêt leydi ndi tagnoɓe ummade ɓe mbaɗat organisé élection ji so élection waɗama organisé poɗɗo ƴettude leydi ndi totte leydi ndi so tottama leydi ndi eno hannirta ni kañum jokkita liggey muɗum kamɓe ɓe jaaha ɓe jooɗoyo kadi ɓe gona e darde liggey oɗon kono so tawi ɓe dokkama hande hitande ɓenni ɓe jooɗima ɓe mbi yoɓe dokke duuɓi 5 e transition koko ganduɗa ete hande il faut ƴewte kadi yoɓe jewtita koye mabɓe ɓiɓɓe Mali ɓe jii hen koye mumen yoɓe jewtita koye mabɓe saabu soɓe goppi tan ko wayni ɓenni ko wayno yete hande coup d'état ji ma ɓuur dañde doole ko ngal ɗon banggal kadi kamɓe ardiɓe CEDEAO ɓe kaɓata kono noon ko banggal gongal yiya woni wiyede kamɓe wonɓe CEDEAO ɓe mbambi koye laamu France saabi ɓe tan jaaɓi wadde embargo baɗo ni e leydi Mali hayso tawi embargo koko haɗa hayso tawi embargo hande nanga ko way kono crime ni yoɓe jewtide koye mabɓe ha ɓiɓɓe Mali jii hen koye mumen so tawi tan kamɓe CEDEAO intérêt malien ji saabi eɓe mbaɗa ko wayni so tawi kam ko goyta intérêt malinaɓe saabi o dari nde ɗo darde yoɓe jewtide koye mabɓe ko ɗum woni lawol ko ɗum woni foti wonde darde mabɓe ko yiɗi konngudi godde tan roɓɓindu jayndeli meɗen ko wiide tan kadi kamɓe wonɓe banggal politique ɗo e nder leydi meɗen Sénégal yoɓe gartan haqqillaji mabɓe ɗum ɗo ko élection ji local tan élection local tan yoɓe gardin intérêt population ji intérêt quartier ji ɗi ɓe goppa intérêt personnel saabu yimɓeɓe tampi kare ɓiɓɓe jananɓe piye ɓiɓɓe jananɓe hayɓe haaji mumen gonani hen hande daña gañen ndeli ganduɗa ko jinnaɓe mumen tampata hen janggo yoɓe duttin haqqillaji mabɓe e Allah ko yiɗi konngudi godde tan roɓɓindi jayndeli meɗen tuttude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗeno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Diat e wondude Ibrahima Thiombane